Assalamu aleykum. Yo jam e kisiyee wonu e men. Haray ko musiɗɗo mon on, Jallo mo Bappa Jaame. Woɓɓe wi'a Jallo Mamadou Muktar, Jallo Bappa Jaame, woɓɓe wi'a Jallo Bappa Jaame. Mo Bappa Jaame. Ko adii kon fow tawo, hannde ñande 27 lewru ɗiɗaɓuru kitaale 2026, mi hiwro on, onon jamaa Lagine on fow no diidorino. Gooto bee e innde mum e yettoode mum. Mi adora onon yimɓe moƴƴuɓe ɓen, mi sakkitora kadi enen yimɓe moƴƴuɓe ɓen. On fow mo, duhiiɗo, suddiiɗo, paykun e mawɗo. Hay gooto alaa mo hiwraaka. Musiɓɓe neene gootooɓe, hewtanii en ka tawata hara ko maa ɓeyde wakkilaade fii wota ka men ɓeydu bonde ɓuri ko boni kon. En haani wattande haqqil fii ka me'en Lagine Konaakiri, wota bonu ɓuri ko boni kon. Sabandema e wi'ay alhamdulillahi rabbil alamin, wayri kala ko bani Aadama heɓi ka aduna ɗo, himo duwa hamdinaade o yetta Allah. Kono ko wi'etee kon ɓuttu ɓernde. Ko wi'etee kon ɓuttu ɓernde waɗanaali en tawo e nder leydi men ndi Lagine Konaakiri. Gilandema wi'a wondema 1958, woɓɓe wi'a wondema indépendant heɓike, menen men inna indépendant heɓi, ɓeydi naatude ka nder leydi men indépendant. Ko hombo no wonno hooreejo indépendant on? Ko hombo adii laamaade fii indépendant on? Wonaa doguɗo, wonaa doguɓe liti ɓen haa wi'a yo, wi'a jooni indépendant heɓike. Wonaa ɓen hikkinoo yeeso. Ko hikkinoo yeeso, ko wonnooɗo e dogude, maa wonnooɓe dogude, fii yo etnoyaagal yo tabitu e nder leydi men ndin. Ko on ɗon adii laamaade, ɗum woni Amadou Sékou Touré. Kono wayri wonaa fii ɗum ɗo woni ko addi mi ɗo, ɗum ɗo mi rewtun seeɗa wayri e yewtoyay fii mum ñande goo. Haa yimɓe ɓen ɓeyda naatude ka nder direct men ɗo. O direct mo wonɗen e waɗde ɗo hannde aljuma, juma ɗiɗaɓo suumaye, lewru suumaye, kitaale 2026, ñande 27 février 2026. Hawriti hannde ko ñande 9, ko ñande 10 suumaye, wonande menen hoorunoo ɓen e alarba, maa enen hoorunoo ɓen e alarba. Sabande makko e alarba on wonnoo ko fuɗɗiɗen e alarba yonti woni 8, alkamisa 9, hannde aljumaare nde woni 10, wonande en enen fuɗɗinooɓe ɓen e alarba. Wonande fuɗɗinooɓe ɓen e alkamisa, hannde ko 9. Mo sikki aduna on no dari, si o ndaari lewru no yaarata, ko yaawi kon, o tawa e jaka aduna on kañum no kontini yaadu mum, no dogude kadi, no wuggaade muraadu moolanan. Sa wattanaali hakkil, a hewtotaako, on waata yaadde. Hakke ma ko aduna on woni hino hawji. E sabu ko addi en ɗo kon hannde, ma ko addimmi yeeso mon ɗo, miɗo faalaa yen yewtu fii mum, ma yen waɗu ko woɓɓe goo ɓe wonɓe ɗo, woɓɓe maɓɓe ko waɗi kon, ko ɗum woni miijitagol fii ko o wi'eteeɗo Madi Finjaane, ka o yewti ɗon, so on waɗaali keerji ɗin, like ɗon, ɓe kupana en vidéo. Hara en yewtaali ko woni important. Haray miɗo faalaa en waɗan en ɗum ɗon. Mi lanndoraa ɗum ɗon kadi fii ɓittingol hay gooto. Ko fii Allah e fii Nulaaɗo mi lanndori, fii wata ɓe kuppan en vidéo on. Hara hiɗen mari ko yewtetee, ko tawata hara hino woni important. E musiɓɓe tedduɓe, mi inni wondema haray sabaabe addugol la yeeso mon ɗo, fii yen yewtu, ma yen miijito sifa ɓe yewtuɓe ɓen ɗo fii Madi Finjaane ko yewti kon e hoore Mese Bawuri, e hakkunde makko e Mese Bawuri, e ko anndi kon Mese Bawuri, ene anndiri non Mese Bawuri. Ko fii ɗum ɗon mi faalaa yen yewtu seeɗa, fii yo jamaaji ɗin waawu yewtude fii mum, ma ɗum ɓe waawa miijitaade sifa no ɓee ɗo sukaaɓe miijitorii ni ɓe yewti ɗo. Haray non, hiɗen anndi en fow men ko hombo woni Madi Finjaane. Ɗuuɗuɓe men no anndi ko hombo woni Madi Finjaane. Gila ndema fewndo Seeku Tuure haa hewti hannde ka jooɗiɗen ɗo e nde ñalaande 10ɓere suumaye 27 lewru février 2026. Hitaande ɓen, kitaale men enen julɓe ɓen, lewru men ndun hannde ko 10 suumaye, hitaande 1447. Gila ndema Nelaaɗo wi'a wondema ɓe iwi Makka hiɓe yaarde Madiina, ɓe naati ka fammeere, Allaahu on dandi ɓe wareede. E fewndo on wattu ɗon, tawi ɗuuɗuɓe no jokkiti Nelaaɗo fii faale waɗugol mo bone. Allaahu on dandi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko gila nden ñande ka ɓe yaltunoo ka fammeere ɗon fuɗɗaa konteede. Wonaa gila ñande ɓe jibinaa. Haray kontinen. E kanko Madi Finjaane, himo tawaa e ko wi'etee kon ethno. On ɗon nana meɗen wowla toujours fii ko wi'etee kon clan Mandeng. Clan Mandeng on no mari ko'e ko'e. Ko'e ɗuuɗuɗe no e nder clan Mandeng on. Ka clan Mandeng ton non, hiɓe jogii ton Fulɓe, ɓe jogii ton Sooso, ɓe jogii ton Jaakanke, ɓe jogii ton Jalunke, ɓe jogii ton Kisi, ɓe jogii ton Toomay, ɓe jogii ton Nalu, ɓe jogii ton Baagay, ɓe jogii ton Landumay, ɓe jogii ton Migi Foore, ɓe jogii ton kala leñol woodungol e nder Lagine Konaakiri. Haray ko honɗum woni ko mi faalaa yen waɗu? Ko junnugol miijooji men ɗin, miijitoɗen, annditen e ɗeya balɗe feƴƴuɗe, e ɗeya balɗe feƴƴuɗe, en nanno kadi no yewtee fii Alpha Bakar. Ɗon waɗi mirmirji ɗuuɗuɗi, yewtereeji buy waɗaa. Ɗum ɗon on wa'i wa si tawi deƴƴay jooni. Wayri haray sikkugol ɓe kamɓe wondema kamɓe clanɓe ɓen, Parce que on yewtunoɗo fi Alpha Bakary mo tawa e clanɓe ɓen. E ethnocentrique ɓe ɓen. Ɗum woni yimɓe raciste ɓe, leƴƴi leƴƴi yagalɓe ɓen. Wonɓe ɓen, jogiiɓe ɓen clan o. Madi Finjane, jooni o ari, imo yewtude kanko kadi fii Merse Bawuri. Ko ɗum mi faala on détaillande ɗo seeɗa. Mi aranay o non e façonji ɗiɗi. Aranun ɗum, mi andintina on wondema ñande Merse Bawuri nomano Premier Ministre, kala waawɓe anditude ɓen, mi waɗuno audio, mi waɗi vidéo. Mi inni wondema haray miɗo toro kanko Merse Bawuri, ka jikke e ka jokkere enɗan e ka sabu ko woni hakkunde amen kon, e andindiral ko woni hakkunde amen kon, yo fennan, yo waɗan min, Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappe Jami, yo kanko Merse Bawuri, yo waɗan neɗɗo fenowo, fenuɗo. Yo waɗan fenuɗo. Ɗum ko ñande o noma Premier Ministre, wayri en humpitike o waɗama Premier Ministre, mi waɗi audioji, mi waɗi kadi vidéo. Mi inni kanko Merse Bawuri yo fennan. Haray ko ɗum ɗon min mi faala. Mi faalaaka yo jonni tan goonga. Kono kanko Merse Bawuri, o jaɓaali fennude lan, o jonniti lan goonga, himo jonnitude lan kadi goonga. Ko mi yiɗaano. Saɓande ma so jonniti lan goonga e hoore ko mi yewti mo kon, yewti e makko kon, kanko Merse Bawuri, so o jonniti lan goonga e hoore ko mi yewti e hoore makko kon, e ko mi yewti e hoore makko kon, Ceerno Jallo Ba, on jaaraama, on hiwraama ton. Monsieur Jambente, on jaaraama, on hiwraama ton. Monsieur Boubacar Camara, on hiwraama onon kadi. E Monsieur Mamadou Julde Jallo, on salminaama ton. E Fataya Habibullahi Jallo, onon kadi on hiwraama. E on fof mo miɗo hiwra on, miɗo weltano, miɗo janna on. Kala kadi wonɓe nder gatatara mi yi'aali inɗe maɓɓe ɗen, haray yo ɓe yaafano lan. Ko onon kadi haray miɗo hiwri on muraadu moolanaandu. Hiɗon anndi neɗɗo waawata wonde neɗɗo timmuɗo illa anta hara ko yimɓe ɓe walliti on tigi, ma ɗum towni on tigi. O waawata towde si yimɓe ɓen townaali mo. O waawata jippitaade kadi si yimɓe ɓen jippinaali mo. Miɗo weltani on, miɗo jarni on ko heɗotoɗon mi kon e ko faamoton kon kadi ko wonɗon faamude kon, ko mi woni e yewtude kon, ma ko min woni e yewtude kon. Sabande ma wona min tun woni yewtude, ko tatara hino weltini on, ma ɗum hiɗon faala heɗaade ko min yewta kon, fii no ɓeydoroɗen en fof men ka haqqilaaji. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labade, o junana en balɗe, o jaɓana en ko wonɗen e hoorde kon, e ko wonɗen e waɗde sadaka kon. Gooto be e men, yo Allahu ɓeydan ɗum jam e khayran nde jumaare ɗo kadi, e jumaaje kala e ñalaaɗe moƴƴuɗe ɗen fof, yo Allahu on okku en barki e baraaji ko woni e mum kon. Ceerno Mamadou Diallo, on salminaama ton. Mi inni haray hiɗen duwa miijitaade moƴƴa fii Madi Finjaane e ko woni e yewtude kon ɗo e hoore Mese Bawuri, ma fii Mese Bawuri. Sabande ma yewtugol e hoore goɗɗo ko so tawi woni on tigi alaa e nande ko wonɗa e wowlude kon, ma ɗum o wonda e ko wonɗa wowlude kon. Mese Bawuri nde waɗano Premier Ministre, mi wiwno yo Mese Bawuri, mi jikki mo, mi jeeji mo, mi waɗani mo privé, mi waɗani mo e nokkeeli ɗin fof, mi waɗani mo audioji, mi waɗi kadi onon ɗuuɗuɓe mon heɗi ko mi yewti kon, so on anditi, mi inni wondema kanko Mese Bawuri, miɗo jikka mo, miɗo toro mo yo fennan. Yo waɗan fenoowo e hoore ko mi wowli e hoore makko kon. Sabandema, si o goongini lan, haray moƴƴana en. Moƴƴana mo kanko. Mese Bawuri. Moƴƴanaa mo, moƴƴantaa mo, moƴƴanaa ɓeynguure makko nden, moƴƴanaa leñol makko ngol, moƴƴanaa mo, moƴƴanaa Fuuta, moƴƴanaa Lagine Konakiri. Si tawi o fennaali lan. Sabande ma o hewti e poste mo anndanɗaa hoore ma, himo haanunoo sansude jikku mo o wondunoo on ko adii o hewtude e on poste ɗon. Kono ko fewndo ɗo Mese Bawuri ɓuri jogaade ko joginoo kon ko adii o hewtude e on poste ɗon. Ko honɗum woni ɗum? Ko wi'etee kon ngayngu. Ngayngu. Si on nanii e neɗɗo jogiiɗo ngayngu mo tawata haɗa jaɓaali yiltitaade, ko bani Aadama haanaale waɗude. Kala neɗɗo julɗo, si tawi woni a heɓii ngayngu e bani Aadama, e neɗɗo musiɗɗo ma, ma neɗɗo goo, si jamaa on yeetike ma yaa ittu on ngayngu ɗon, iɗa haani jaɓude. Mese Bawuri ko ɗum woni jaɓaali. Mi arno gilande ma, iɗon anndi gilande ma 2016. Fewndo ko Mese Bawuri yahuno ka 16, UFDG o iwi France ɗo. Ko adii ɗum ɗon tawi mi noddi coordination on ka me'en Lagine Konakiri e ngurndan Alhajji Sayku Yaya Bari. Mawɓe yiɗirnooɓe lan fii Allah e fii Nulaaɗo, min kadi mi yiɗiri ɓe ɗum. Kañum e Alhajji Umaru Ndungu Bari, jibinande Dingiraayi. E woɓɓe goo, e woɓɓe goo, tawi men yewtidi e maɓɓe, men yeetike ɓe position mo Mese Bawuri jogii on e baŋŋe hedde ka Sellu Dalen Jallo, ngayngu ko o añi mo kon, e ko o faalaa ko wonde sabu fii bonnugol UFDG. Wayri o rewi rewete ɗen fow fii yo Sellu Dalen Jallo yo jaɓu wonugol président d'honneur. Sellu Dalen Jallo, menen tigi e hoore amen, men inni men, parce que Bawuri inno men yo men yeeto Sellu Dalen Jallo yo jaɓu wonugol président d'honneur. On jaaraama koy, Balde Fatoumata Binta. Mi hewrike on. Men inni Mese Bawuri, men inni menen, men waawataa yewtude ɗum Alhaji Sellu Dalen Jallo direct. Men inni kono noon, si tawi woni himo faalaa, yo sifano men ko honɗum woni ko kamɓe Alhajji Sayku Yaya Bari, wondude e Alhajji Umar Ndungu en, miɗo tanƴini kadi e mawɓe goo no woodi wuurɓe, parce que ɓe no ɗiɗo noon Allah ƴettitiiɓe, Allah hinno ɓe yaafoo ɓe. E no woodi wuuruɓe tawanooɓe yahuno Dakar fii yewtugol hakkunde Alhaji Sellu Dalen Jallo kañum ma e Bawuri, ɗum ko 2013. Yewtere no ɓe yewtirnoo noon hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo haa ɓe salmondiri. Bawuri sifanii men ka galle makko Toulouse e nder France. Ɗum ko 2015. Wayri Bawuri sifanike men ɗum, men inni awa ɗon on halduno moƴƴinaama kono on anndi moƴƴaali. Jooni fuɗɗitoɗen. Jooni non ɓen mawɓe tawanooɓe ɗon moƴƴingol hakkunde mon, yewtugol hakkunde mon, saɓandema moƴƴingol ngol ko sayi moƴƴuno. Ɓen mawɓe tawanooɓe ɗon yewtugol hakkunde mon, meɗen faalaa yo jonnu men faveur, men yewtida e ɓen mawɓe ɗon. On jaaraama Ceerno Mamadou Ɓooyi. Meɗen faalaa yo jonnu men faveur, men yewtida e ɓen mawɓe ɗon. Mawɓe ɓen waawa tumbondirde, ɓe tumbindira on onon ɗiɗo. An Mese Bawuri e Alhaji Sellu Dalen Jallo yewton, yaafondiron, saɓande ma si on serti, on jaɓi sendeede, goɗɗo e mo bee e mo wontiri feere, yimɓe goo yaaday e ma an Bawuri, yimɓe goo wonday Alhaji Sellu Dalen Jallo. Ɗum ɗo haray wallataa en enen tawo, aranun ɗum taw wallataa en ka communauté men, ñakkinay en. Ñakkinay en, parce que sifoto kisan taariika feƴƴunooɗo on hakkunde Almaami Bokar Biro en, sifo kadi ko feƴƴunoo fewndo Sayfullaahi Jallo en, ko salinoo faamondirde kamɓe e Bari Jawwaade en, Bari Trois en. Haray en artii e laawi ɗi tawata hara ɗin ɗo wona laawi wallitiiɗi en, ko laawi ɗuytuɗi doole men. Monsieur Bawuri inni si hewtii ɗon, o fodi men si hewtii ɗon, tawi woni sabu kanko ko woni e wi'ude ko yo Cellou Dalein Diallo wonu président d'honneur. Si tawi woni hewtii, tawi woni ɗum ɗon bonnay, kanko emo wakkili retiraade, kono o wakkilotaako bonnugol UFDG. Men inni mo kanko Ceerno Ibrahima Sall, onon kadi mi hiwrike on. Men inni mo kanko Monsieur Bawuri, ka galle makko, ka suudu makko, salon makko. Ko yo tawano nde yewtere, ko min Jallo Mamadou Muhtar, e Mariyatu Ba, jibinaaɗo Telimile, jeyaaɗo Maali Yemberen, kañum ma e Mamadou Ɓooyi Ba, jibinande Dala Ba, e Boubacar Ba, jibinande Labe, Satina, kañum ma e wi'etenooɗo, ko ɗum waɗi si mi sakkitori innde makko nden, si tawno himo wuurunoo nun, ko innde makko nden mi adorayno. Sabande makko, min e makko adii yewtude fii waɗugol ɗen golle ɗe men waɗi ɗon. Maaketenooɗo Mammadu Iisaa Jallo. Ko on ɗon wona, on ɗon yeru ko o wuuri kon, si Alhaji Cellou Dalein Diallo ariino Espagne ɗo, ko on ɗon doginayno otowal Alhaji Cellou Dalein ka woni wo, haa tuma ɓe hooti wo. Yo Allah hinno mo yaafo, Mammadu Iisaa Jallo. Jibinande Telimile e Misira Boowe Dar Salaam. Haray ko menen ɗo yahunoo, ɗum ko bimbi ñande ɓe waɗunoo coup d'État on Charlie Hebdo, France. Men inni, woɓɓe inni yo men yilto. Mi inni ko waawata en yiltude yahugol yiidugol e Monsieur Bawuri, ko so tawi woni ko polisiiɓe wonɓe ɓen ka frontière, kono enen en yahay. Way tun ko rendez-vous jogiɗen mo lebbi ɗiɗi, en yahay rendez-vous men on. Monsieur Rayin Ba, on jaaraama. Si tawi janngike innde nde moƴƴa, sina ɗum haray miɗo yaafine mo. Men immi, men yehi haa ka frontière, fayda ko ɗum woni ɓe escorte men haa men hewtoy Toulouse. Parce que aɗon tuma contrôle on no tiiɗi, sabu on coup d'État, sabu on attentat waɗanooɗo Paris, Charlie Hebdo. Ka ɓe warnoo ɗon journaliste ɓe ɗuuɗuɓe. Ko fii mi woni yewtude ɗum ɗo, ko fii no faamondiriren, fii en annditu. Ko on tuma men yehi, men yiide e Monsieur Bawuri, men jooɗii face en face. Men yewtidi e makko. Ko on tuma kadi men anndi himo jogii ko wi'etee kon e lobbying. Wonaa non lobbying finansayɓe mbuuɗi dey. Ko lobbying dartotooɓe, si mo faalaa nelde ɓe, ɓe waɗa bone, o waawaa ɓe nelde, ɓe waɗa bone. Ko on tuma menen men anndi ɗum. E miɗo yaafini ko mi woni yewtude fii ɗum ɗon kon seeɗa. So yii miɗo yewtude fii ɗum ɗon ko sabu ko Monsieur Bawuri hootunoo kon 2016, min mi innay Monsieur Bawuri woni sabu, o woni sabu. Mi wi'aali ko kanko. O woni sabu warugol Mamadou Pita. Mamadou Pita, ancien journaliste jo wonno. Nden ñande bimbi, kanko Mamadou Pita, waranooɗo on ka dambugal 16 UFDG, ka naatirde. On journaliste jo ɗon nden ñande ka Monsieur Bawuri o ittuno kooƴe. Hari himo wondi e Docteur Abdourahmane en, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Meɗen yewtude direct kadi, fii wota Monsieur Bawuri yaw ka 16, wayri tawi menen men anndi si Monsieur Bawuri yehii ton, faale makko on nun o resisaano. Kanko Monsieur Bawuri, parce que faale makko on nun, nden ñande, ñande ɓe yawnoo ɓe wari on journaliste jo ɗon, faale makko on nun ko éliminugol Cellou Dalein Diallo. Parce que hari heen on tiiɗi e makko haa o ronki waawde contrôlugol hoore makko. Ko Allah on itti ka o mari ton, O dandi mo kanko Mese Bawuri wonugol sabu fawtagol Alhaji Cellou Dalein Diallo nden ñande. Allah waɗi tawi ko kanko Mamadou Kula woni ko maayata, lonto ko ɓe faalano kon warde Alhaji Cellou Dalein Diallo. Yo Allah hinno mo, yaafo mo. Amin ya Rabbi. Allah waɗi mo yanɗo sahidi. Sabandema non honɗum nden ñande tawi ko ma tum Mese Bawuri yi'a ka ƴiiƴan hibbi. Sinano ɗum kanko tigi mo wawno yande crise o maaya. Hakke ko tatara imo jogino mone ka nder ɓandu makko, ka nder ɓernde makko, ha wonti hay ka ƴiiƴan makko fof naati e mum. Tawi himo diwnude sabandema mone ko Alhaji Cellou Dalein Diallo woni jaɓaali wonugol kon président d'honneur. Kanko Mese Bawuri o hetta parti UFDG on. Ka Mese Bawuri ronkuno hettude parti UFDG on, o rewi reweteɗe ɗen fof haa tawi jooni kanko tigi ko yo sariyaji ɗi o waɗi ɗin ka nder, parce que ko kanko himo tawa e fondateur ɓe UFDG ɓen. Sariyaji kanko tigi ɗi o windiri juuɗe makko ɗin, si goɗɗo waɗi ɗum ɗo, o manki ɗum ɗo, o waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗo, watti ɗum ɗo, haɗama o jaɓaali, haray parti on no haani mo waɗude mo vacance. Si tawi o jaɓaali retirade ha vacance on timmi, haray ko haanaɗo expulsede. Ɗum ko Mese Bawuri windi on sariya ɗon, wona Cellou Dalein Diallo, parce que Cellou Dalein Diallo ko Ba Mamadou jonnata Cellou Dalein Diallo parti on, hari ɗin sariyaji hiɗi nder ton. Menen kadi non hari meɗen ka nder UFDG. Menen wona ko Cellou Dalein Diallo ari ka UFDG, men yehi ka UFDG. Menen ko sabu Ba Mamadou waɗi si men woni ka UFDG gilandema 94. Meɗen wondi e Ba Mamadou. Men wondi e Ba Mamadou haa no Ba Mamadou woniri non hoorejo on ka UFDG. Ɓe hawtindiri, ɓe waɗi alliance, ɓe fof on tuma Mese Ba Mamadou hikki yeeso. Men jikki mo kanko Mese Bawuri, men inni sabu Ba Mamadou, wayri tum ɓe feƴƴini. Wota a jaɓu waɗude ko wullinta fure on. Wayri no wi'irte non ka aduna ɗo, enen wuurɓe ɓen en nanay no wi'e wondema mayɗo no renti en, enen mayɓen no renti en, ko woni enen en rentaɓe. Wota a jaɓu Ba Mamadou yi'a wondema an hiɗa wikkondirde e Cellou Dalein Diallo, ma hiɗa wikkade Cellou Dalein Diallo. Parce que ɗo menen yeru ko men faami kon ɗo ka yewtuɗen ɗo, ko an woni wikkade Cellou Dalein Diallo. Parce que an, kanko tigi Bawuri o wi'i men fewndo ko, parce que kanko ko o lamitorino 2015 on ko wi'ugol wondema o jooɗodi Alhaji Cellou l'Élysée Paris, wondema ɓe yewti, ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe yaata ka élection. Nde Mese Cellou Dalein Diallo hootuno Conakry, wayri ɓe iwi Paris, ɓe yehi Conakry. Kamɓe Mese Cellou Dalein Diallo ɓe haalani direction nationale on ko ɓe yewtidi kon e Mese Bawuri. Direction nationale on inni no onon ɗiɗo tun on wawata ƴettude décision. Ɗum ɗo ko ma yewte hakkunde men enen wonɓe ɓen ka tête, ka direction nationale. Si majorité on voti wondema e yaw élection, hara e yahay élection, ɗum ko 2015. Si majorité on wi wota e yaw, hara e yaata. Mese Bawuri tawi kañum yiɗa yo ɓe yaw 2015 on ka élection. O yewtidi Alhaji Cellou, ha Alhaji Cellou inni gasi joni mi yahay mi yeetoyo ɓeya. Kono haray hedde am min on en fottani fi wota e yaw ka élection. Kono non andu wondema sariya on no waɗi, ko ma yewtiden e direction nationale on. Alhaji Cellou Dalein Diallo hooti, yewta direction nationale on waɗa vote, majorité on woni e gagnant fi yo ɓe yaw ka élection ji. Alhaji Saidou Ben Ousmane Gawal no tawano e ɓen conseil ɓe ɓen wondema ɓe yaw ka élection ji 2015. Bref, fii no faamondiriren, mi hawtindira, mi ɗuyta seeɗa on détail ɗon, mi arta fii ka Madifin Diané, mi waɗana on ka haqqil an ko mi yi'i kon Madifin Diané, ko honɗum woni ko faalana kon Mese Bawuri. Ko haqqil an kin jonni goy. Ko haqqilankin jonni, mi innaali ko ɗum woni. Mi innaali ko ɗum dey. Kono haqqilankin ko jonninmi kon. Ko ɗum ɗon mi woni yewtude on. Ko ɗum non waɗi si mi inni, haray hiɗen duwa wattande haqqil muraadu moolanaandu. Miɗo jikka en kadi en wattan hakkil moƴƴa. On anndi ɓe innay wondema jinngaaɗo aanay, wallaaɗo foolay. Alhaji Cellou Dalein Diallo no jinngaa, kono no gasa e nder ballal Allah ngal, Allah on waɗay Cellou Dalein Diallo o foola, o laamanoo en Lagine Conakry. Yo Allah waɗ ɗum, amin ya rabbi. Barki ndu lewru suumaye e nde aljumaare 10ɓere suumaye wonande hooruɓe ɓen e alarba, jeenayaɓere suumaye wonande hooruɓe ɓen e alkamisa. 27 lewru ɗiɗaɓuru kitaale 2026. Ko ɗum woni le 27 février 2028. E 2026, yafanela. 2026. Yo Allah tawnen 2028. Amin ya rabbi. E ko honɗum woni ko mi haqqilan on ko jonninmi fii Madi Finjaane ko faalaa kon e Mese Bawuri. Lit makko kanko Madi Finjaane on ko mi renti kon fewndo ɗo. Mi wi'aali dey ko ɗum wonata, maa ko ɗum woni. Ko fii yo Mamadi Doumbouya limoge Mese Bawuri. Koko haqqilankin jonni kon. Ko fii yo Mamadi Doumbouya limoge Mese Bawuri, itta mo ko woni kon premier ministre, chef de trahison. E ko ɗum ɗon haqqilankin jonni. Sabande ma yewtere nde kanko Madi Finjaane ko yewti kon e hoore Mese Bawuri, maa ɗum ko yewti kon fii Mese Bawuri, no ɓe wondirinoo no ngilande ma fewndo Laasana Konte, traître yaagal ko Mese Bawuri waɗi kon, ko kanko Madi Finjaane woni ko sifi. Ko honɗum woni traître yaagal? Ko ɗum wi'etee naɓa artira, naafiqiyaagal. Ko Mese Bawuri waɗi kon, haa yeetii mo kanko, haa neli e nelal e kanko Madi Finjaane, wondema yo ɓe anndu kanko Mese Bawuri, haray himo e côté maɓɓe, kamɓe Maninka ɓen, e kanko kadi tigi e hoore makko, haray ko e maɓɓe o konti, ko ɗum kadi o woni, haray, Ceerno Mamadou Alpha, on jaaraama goy. Haray kanko, Mese Bawuri, o wi ko ɗum o woni, kaka Mandenɓe, ko o Mandenjo, ko e Mandenɓe ɓen kadi o konti, haray kadi o wallitoto ɓe haa ɓe waawa heɓude doole, haa Alpha Condé laamoo. Ɗum hari on tuma Alpha Condé laamaaki. O rewa e reweteeɗe ɗen fof, o wallitoo ɓe haa Alpha Condé laamoo. E wi'i maɓɓe kanko Madi Finjaane, kanko e Mese Bawuri, ɗum wani golle makko. Tawi mo suuɗii ley, himo naɓude ɗon, o artira fii wallitagol ɓe, ƴetta to, naɓa hibboya to, ƴettira to, naɓa hibbitira to. E ɗum ɗon, min mi wi'ataa wonaa goonga, kanko Madi Finjaane ko o yewti kon. Mi wi'ataa wonaa goonga. Kono noon yewtere nde o yewti nden fewndo ɗo ka fewndi ɗen ɗo, wonaa nden ɗo yewtere woni ko Madi Finjaane haanunoo yewtugol. On anndi fewndo ɗo nii nii, en yewtiino ɓe musiɓɓe men. Gine en on fof ko musiɓɓe men, kono noon wayri leemunere nden no waɗi bitti bitti. Ko maa naɓiren bitti ɗin no ɗi haaniri non. Ko maa wowlen, ko ɓe boni woo, ko ɓe boni, ko maa wowlen ko Alla hawti en kon, enen e maɓɓe. En yeetinoke ɓe, ɓe reeno moƴƴa moƴƴa. Sabandema ɓee ɗo faale maɓɓe on ko ƴettugol ɓe gollira ɓe wano goɗɗo ƴettirta ni bingawal ma webeeru, ukka e ko wuli, memmina ɗon wayri susta wadde jungo mum ngon, kono ko lonto jungo ngon woni ngal bingawal, ko lonto jungo ngon woni ndu webeeru. Jooni haray, si tawi woni on tigi memminiri webeeru ndun e bingawal ngal haa o gayni defude ko o defata kon, o ndaari o tawi fof mum moƴƴi, ɓendi, bingawal ngal no fitteede haa laaɓa pos, ngal loote kadi, webeeru ndun kadi fitte haa laaɓa loote, walline to taw si fuɗɗe ñaameede. Si ngal heɓi sens, si bingawal ngal heɓi sens, ngal walline ɗon hara ngal lootaaka haa ñaame. Ma ɗum webeeru ndun si heɓi sens, walline ɗon hara lootaaka haa ñaame. Bete kan haray woni no wuji ñaamete haa ñaame. Awa ko non ɓe musiɓɓe men wonɓe yawde wonda e ɗi clanji. Ko non ɓe wona e utilisereede. Se wattani haqqil. Gilandema Lagine inna ko Lagine. Yimɓe buy no miiji ko honɗum haɗi tawata Lagine kañum no jogii o malchance ɗo. Mi adday seeɗa e mum kadi fahin ko mi miijiti kon ka haqqil am min. Gooto ɓe non e haqqil mum. Onon kadi ɗo waawi mittaade kon ɗum yiwɗon e ɗum ɗon. Min ko haqqil an kin jonni ko mi woni on e yewtude. Min haqqil an kin no jonni Lagine ko haɗi tawata Lagine heɓi sens fii laamateeri ndin, ko sabandema neɗɗo jannguɗo meeɗa laamaade taw Lagine Conakry wona président de la République. Waɗaali taw. Hara ko neɗɗo qualifié, formaaɗo fii politique, ma jannguɗo fii politique, ma annduɗo fii politique, ma jokkuɗo fii politique. Meeɗa laamaade taw Lagine. Sékou Touré ko syndicat wonno, syndicaliste. Naɓa artira, fena fenta. Ko ɗum o laamino Dakar. Ko ɗum o wonno Dakar. Ɗum kadi ko syndicat fii yimɓe iwrayɓe Sénégal yaara Guinée ma iwruɓe Guinée no ari Sénégal. Syndicat. Wona o hooreejo syndicat wonno. Hay so ari o wonoyi hooreeɓe syndicat, kono ko fii Guinée on, wona fii Sénégal fof. O jannga, hay collège kadi o hewtaali, sakko wona o naati, o yehi université, hay collège o hewtaali. Woɓɓe no wii ko sixième année, ka naatugol sixième année ko ɗon o haaɗi, parce que ko ɗum woni ko haa cinquième année woni ko o janngi. Sixième année on, o naatituno, kono o kontinaali haa sixième année on gasi, parce que sinaa ɗum o naatayno ka collège. O hewtoyaali, o naataali ka collège. Lansana Conté, kanko tigi o wowlay, o ina kanko o jannga. Kono o acci jama on e ɓuttu, yimɓe ɓe waawi heɓude moyen no wuurira e nder leydi ndin, liberté. Kaalisi waɗi muraadu mawlanaandu. Yimɓe ɓen waawi suusude fii hootugol Lagine, gollira Lagine. So a yimɓe buy no nodda ɗo, are, arte Lagine, arte Lagine, arte Lagine. Wonaa was tawi woni yimɓe ɓe yiɗa hootugol ani, menen meɗen faala hootugol Lagine, moƴƴa. Meɗen jogii kadi sabu si tawi woni me Lagine hara no jogii sécurité. No jogii sécurité. Yimɓe ɓen foppu fonnaama. Laamiiɓe ɓen no fonni jama on. Menen ɗuuɗuɓe amen, menen wonɓe Europe, ma wonɓe Amérique, ma wonɓe Asie, meɗen waawi hootude hay e nder Afrique, meɗen waawi hootude, men hootida kadi e yimɓe jogiiɓe moyenji, hay si menen men alaa, jogiiɓe moyenji waawayɓe wallitaade en ka men développa e nder duuɓi 5 tawata hara yiwɗo leydi men ndi wo ko haa ɗon o tawata haray himo faalana hoore makko. Kono si tawi confiance alaa e leydi ndin, leydi ndi wona stable, ko yimɓe ɓe jannga woni laamaade dow, ko ɓen ɗo woni tournude jannguɓe ɓen, sifa wano Mamadi Doumbouya wona président, Bah Oury wonana mo premier ministre, tara kanko Bah Oury yiltanta Mamadi Doumbouya paɗe, jooɗo jicco, jiccano Mamadi Doumbouya, ugginano mo, ɗofto mo. On anndi ko haa ɗon goɗɗo waawata jippinde hoore mum. Jannguɗo haa tawa e wi'aaɓe ɓen no tawa e ɓurɓe jogaade haqqil e nder leydi ndin. Tawata ara ko neɗɗo mo meeɗa naatude lekkol. Ɓayri Mamadi Doumbouya, si ɗe yiɗi en innay o meeɗa naatude lekkol. No waawi wonde hara o winndaama, kono hara o meeɗa yawde ka lekkol ton o jooɗo. Ko bandit simple. Monsieur Ibrahima Sall, on hiwrama ton. Ko on ɗon hannde laami jannguɓe ɓen. Mo jannga on laami jannguɓe ɓen, jannguɓe ɓen woni laamaaɓe, jannguɗo, ɓe jannga ɓe woni laamiiɓe, ɓe jannga. Jooni noon ko honɗum woni ko ɓe faalaa waɗde kon? En fof e yii sortiiji wonaa ɗi waɗeede ɗin fii inneede ko ɓee ɗoo wonata député. Yimɓe ɓe anndan ɗon hoore mon, hay huunde alaa ko ɓe anndi si wonaa fena fenta. Ko honɗum mi faalaa wi'ude en? Surtout enen Fuutankeeɓe ɓen. Hiɗon anndi ɗee ɗoo balɗe miɗo yewtude moƴƴa fii yo mawɓe men ɓen waɗu feere ɓe yaha Timbo, ɓe yiltitoo Timbo, ɓe noddita Fuuta foppu Timbo. Kala Fuutankeejo, wonaa wi'ugol ko Fulɓe ɓen tun, ko kala Fuutankeejo yo noddite Timbo, yaafondiree, fijee jalee, fuɗɗitoɗen piiji ɗi mawɓe men ɓen joginoo ɓaawo ɗoo teddindirgol ngol hakkundeeji men, e heɓugol kadi accanteeɓe, mawɓe ɓen ka sino faalaa accaneede, enen mawɓe ɓen siɗen faalaa accaneede, en suusinay ɓiɓɓe men ɓen, tambitoɗen ɓiɓɓe men ɓen, wakkillinen ɓiɓɓe men ɓen, ñembugol ko nafata wonaa ella. Ko ñembugol ko nafata ko ɗum woni ella. Ko honɗum woni ñembugol ko nafata? Ko sifa ko Mese Madifin Jaane woni yewtude kon ɗo e hoore Mese Bawuri. Ɗum ɗo ko ko hulɓini haa feƴƴiti. Mese Bawuri noon wayri o jaɓaali lan fennude, himo jonnitude lan ñande o ñande goonga, wondema kanko ko neɗɗo heen, himo jogii heen, himo jogii orgueil, himo jogii, woni o wonaa neɗɗo fertiiɗo fii yimɓe makko ɓen. Ko neɗɗo faalaaɗo hollude kañum, ko kañum ɓuri leñol Fulɓe ɓen fof, kanko sifa makko alaa, kanko ɓuri fof. Kanko ɓuri fof suusude, kanko ɓuri fof anndude, kanko ɓuri fof waawde, kanko ɓuri fof kala ka neɗɗo jogii ɗum ɗon. Kala ka neɗɗo waɗ ɗum e hoore mum, haray ko ɗum woni majjere ari e makko. Neɗɗo ko janngi wo, ko janngi, yo jaɓu wonde ko hakkundeejo. Ko anndi wo, ko anndi, yo jaɓu wonde ko hakkundeejo. Ko jogii jawdi wo, ko jogii jawdi, yo jaɓu wonde ko hakkundeejo. Ko jogii doole wo, ko jogii doole, yo jaɓu wonde ko hakkundeejo. Kono si on tigi jaɓaali wonde ko hakkundeejo, tentinii ka leñol makko, maa ka famille makko, maa ka musidal makko, maa ka leydi makko, haray ko ɗum woni o bonnanii hoore makko avenir ɓiɓɓe makko ɓen e avenir makko on. Ñande goo min e Mese Bawuri e Koto Mamad Lawal, wonɗo Atlanta, États-Unis d'Amérique, jibinande Mamou. Min e makko e Mese Bawuri meɗen yewta. Mi inni mo, mi inni Mese Bawuri. Mese Bawuri wi'i na. Mi inni an hiɗa wakkili. O jikku mo jogiɗaa ɗo, kontinira ni o jikku ɗo haa ñande Allah ƴettituma. O wi'i jikku hombo? Inni mi heeniyaagal ko jogiɗaa kon, ko joganiɗaa kon Alhaji Sila Len Jallo. An a wakkilaaki jippitaade. Itta jooni, awa jooni wayri jooni a ittaama ka parti UFDG. Itta haqqil maa kin e wi'ugol ko forcément Cellou Dalein Diallo wona président d'honneur, an hetta parti UFDG on. Arta ka parti UFDG. Wonda e UFDG, holla aduna on fop, menen fop wi'unooɓe wondema hiɗa jogii orgueil, e a jogii heen, hiɗa jogii koto e konnaagu, menen fow tawata hara a fennay men, sanza jikku ma on, wonta neɗɗo moƴƴuɗo e nder leñol ngol, wayri jooni a wonii mawɗo. A tawaama ka mawɓe. A tawaama ka mawɓe Fulɓe Fuuta, a tawaama ka mawɓe Fuuta, a tawaama ka mawɓe Lagine. A waawataa yiltitaade, yilta hoore ma, fii no waawira wondirde e jamaa on, hara wonaa wullingol jamaa on. O wi himo waawi. Inni mi a waɗanay men ɗum. O inni o waɗay. Inni miɗa anndi sa waɗaali ɗum, sa continue ko ko wonɗa e waɗde ɗo, ñande goo ɓiɓɓe ma ɓen faaloyte wonugol maire commune. Hara ko maire commune. Tawa ɓe susta ɓantude junngo fii wonugol maire commune. Saba nde mara e taariika on, ko sifotoo kon fii ma, waawataa ɓe permitude ɓe towna junngo goɗɗo wootana ɓe. Parce que haray on tuma no gasa e nder duuɓi yeeso ɗo seeɗa, hara Allah on addanii en neweende, wayri sukaaɓe ɓen no wakkilii, hiɓe lisude fii no goonga ñiiɓira e nder leydi men ndin. Ɗum ko fewndo Laasana Alpha, fewndo Alpha Condé. Wayri sukaaɓe ɓen no darii, no haɓɓitii ko maa goonga ñiiɓa ka nder leydi men. Hiɗa anndi ñande goo démocratie laaɓuɗo wonay e nder Lagine? O inni mo anndi. Mi inni jooni non a wakkili an kontinde no wawɗaa ni, haa tawata hara janngo ɓiɓɓe maa ɓen tawataake e laamotooɓe Lagine. Maa suusay ɓe ɓantugol junngo, maa yi'ee ka laawol taara yimɓe fof no doga, no jaɓɓoo ɓe, no inna ko ɓiɓɓe Baawuri ɓen ni. A wakkilaaki ɓiɓɓe maa ɓen heɓa ɗum? O wi mo wakkili. Men inni awa sansu. O fodi men o sansay. O inni men si o yahay ka UFDG ko huunde kaari. Mese Koto Mamadou Lawal. Si tawi hina goonga Koto Mamadou Lawal ar. Inna wonaa no woniri. Koto Mamadou Lawal inni mese Baawuri. O wi na. Menen tato. Allah no nani men seede. Ko suumaye kadi tooñugol fus alaa ton. Koto Mamadou Lawal inni mese Baawuri. O wi na. O wi menen sa, menen meɗen faala ya artu ka UFDG. Menen ɗo meɗen darii fii yewtudugol e mon onon, on fop mon fii en faamondir, iwa o koto e konnaagu hakkundeeji men. Kono a waɗataa condition fii artugol ka UFDG, ko ya artu men innuma. Ko ya artu ka UFDG hara condition a waɗanaali men hay fus. Golle ma ɗen sa arti ka UFDG, artugol ma ngol tun tawo, honneur mo heɓataa ɗon on, yi holla kadi a yaafanike Cellou Dalein Diallo tawi himo tooñu ma, holla kadi kala ɓe tooñunooɓe ma fof mum a yaafanike ɓe, on honneur ɗon tun tawo ko jonnay ma kon, ɗum no waawa ma jonnude ko a sikkataano a heɓay e nder ngurdam ma ɗan. O wi eey. O inni a waɗataa condition fii artugol ka UFDG. Meɗen faala ya artu ka UFDG. O inni o prometi men, faɗɗi janngo mum, mais o nodday men, e menen tato, men yewta. On jaaraama goy, Hajja Fatmata Binta Amoroya Diallo. On hiwraama to. Monsieur Bawuri fodi men ɗum. Balɗe tati mum, ñande men waɗuno nden, men yewta e menen tato. Ko nden ñande o yalti, o waɗi coalition kanko e Lansana Kouyaté, kañum ma e Ousmane Kaba, e Luseyni Fall. Ko nden ñande ɓe waɗi coalition. Ñande men halduno nde, men yewtay. Mi noddi Koto Mamadou Lawal, wayri mi yi'i vidéo on. Mi noddi Koto Mamadou Lawal, mi haalni Koto Mamadou Lawal. Koto Mamadou Lawal inni wonaa goonga. Yo mi naɓani mo vidéo on. Mi ƴetti vidéo, mi naɓani Koto Mamadou Lawal. Min ni nodden Monsieur Bawuri haalanen mo ko waɗi ɗo kon e weltoraali. Monsieur Serif Majid Diallo, on hiwraama ton. Min ni nodden Monsieur Bawuri haalanen Monsieur Bawuri. Koto Mamadou Lawal inni habboɗen, on tuma en nodday mo. Habbitoɗen seeɗa, parce que ko kanko wiino o nodday en. No gasa o nodday. Haa ka men woni ɗo, men noddi haa men ronki Monsieur Bawuri, o jaɓaali men ƴettude téléphone. Min non miɗo nodda mo o ƴetta. Aranu, adi o waɗeede premier ministre. Ka o waɗano premier ministre, mi waɗi vidéo min yo fennan. Ko honɗum woni fennugol langol? Ko yo waɗu ko moƴƴi, o salo kala ko mi inni kon o moƴƴa, o sanza ɗum ɗon ko mi inni o moƴƴa kon, o waɗa moƴƴere. Haray min o fenni lan. Parce que min fii am min, o waawata waɗde ko moƴƴi, parce que o waawata yaafanaade goɗɗo, o waawata kadi ittude heen ko jogani yimɓe ɓen kon o jaɓaali. Mes, Hajja Aysatu Julde Jallo, on jaaraama ton. E Alfaajo Njaare Jallo, on hiwraama ton. On gelike. Donc haray min miɗo inna en ye wattu hakkil moƴƴa. Ko honɗum non mi faala ko ko min nde yo ye wattu hakkil moƴƴa. Ndaare hannde ka fewndiɗen ɗo. Allah on o ɓanta en haa toowen dow. Tawata kadi ko yimɓe men ƴettata en jippina en haa memen ley. Hannde lammi wonuɓe ɓen sabu fii yo Mamadi Doumbouya waɗu continuité fii o trahison ɗo. Parce que ɗum ɗo wona transition, wona kadi élection, ko sélection. Ɓe waɗi le 28 décembre 2025. Ko sélection waɗa, wona élection. Ko homɓe woni neene e baaba fii hewtingol ɗon Mamadi Doumbouya? Deppita mo ka hoore jullere, parce que wona ɗum woni joɗɗingol bani Adama, ko deppitugol mo non. E ko kanko Monsieur Bawuri, parce que koko tawno hara, koko tawno kon ɓe ya premier ministre ɓe ɗiɗo jaɓaali ma ɓe waawaali. Ko ɗum ɗon kanko Monsieur Bawuri o ari o décidi, min Bawuri, min, so on waɗi lam premier ministre, ka rewete o, ka rewete, Cellou Dalein Diallo, en suspenday total e so jaɓaali jonnutude parti on, e en suspenday mo, suspenden parti on. Mi ƴettani on on décision. Mi munnotaako, ça veut dire mi hinƴata ka nder gite, mi ɓanta e gite an ɗen, mi wolana mo ka nder gite makko, fii makko lanni, fii kanko Cellou Dalein Diallo. Ko on décision mo Bawuri ƴetti ɗon, mi innuno yo fennan e ɗum. Yo accu wota o waɗ ɗum. Mi inni wondema o tawa mahu maadi haa ndi toowa. Kanko Monsieur Bawuri o ƴetta martooje, o tappa ndi maadi haa ndi gayna bonde. O haɓɓito kadi ko ma o hoosa sibasuman on o itta. Ɗum woni lannugol fii UFDG. Ko honde tuma heɓeten parti dariiɗo e nder Lagine Konakiri, nandituɗo e UFDG ma UFDG, ma sifa UFDG? Si tawi woni ko ko ɓe eɓɓi ɗo, ɓe waawi laatinde ɗum. Wayri ko ɗulle kadi woni ko ɓe faala. Wallahi, billahi, tallahi, miɗo hoori. Monsieur Bawuri no décidi. Ɗi lebbi jeego ɗi ɓe happi ɗo, si feƴƴi, ɓe suspend, ɓe ɗumanoto, ɓe ittay UFDG fes, ça veut dire ɓe jaɓitay agrément UFDG on. Ko ɗum woni ko Monsieur Bawuri décidi. Wona dey Mamadi Doumbouya décidi ɗum. Wona Madi Findiane décidi ɗum. Wona Mori Sanda décidi ɗum. Wona oɗo décidi ɗum. Wona Boubacar Sidiki Camara décidi ɗum. Wona Bala Samoura décidi ɗum. Wona Ammara Camara décidi ɗum. Ko kanko Monsieur Bawuri, accord makko, kanko e Ousmane Gawal e Cellou Baldé, ɗowti ɓe e ɗum Alpha Bakar Ba, kañum ma e Monsieur Thiangel. Ko ɓe yimɓe men ɗo, ɓe yimɓe men ɗo, ko ɓe ɗo woni neene e baaba kala ko heɓi UFDG, ko ɓe ɗo woni neene e baaba mum. Jooni noon, ndaare dey, ɓe ɗo jooni, ɓe ɗo jooni, clan Maninka on, clan Maninka on, clan Manden on, ɓe wakkilike haa ɓe resisi waddugol ɗen e neene gootoɓe men ɓen. Hein? Jooni ɓe wakkilike haa ɓe resisi waddugol ɗen e neene gootoɓe men ɓen. Hannde sa wi'i Bawuri ka galle am min, ma Bawuri ka galle ma an, ma ka galle ɓeeɗa, ɓe nay o oye. Sa wi'i Cellou Baldé, ɓe na o oye. Sa wi'i Ousmane Gawa, ɓe na o oye. Ɗo ni Ousmane, ɓayre en inata Ousmane Gawal on. Gawal on en ittay, waɗen Gawa on. Parce que ko vrai Gawa. Donc, haray jooni ko enen e maɓɓe, enen e enen, ko yen haɓu. Ko ɗum ɗo waɗi si miɗo ende ye wattu hakkil moƴƴa. Plan maɓɓe on fof ko enen e enen, ko yen haɓu haa kamɓe ɓe jooɗo e hoore men. Enen e enen, ko yen haɓu haa kamɓe ɓe jooɗo e hoore men. Madi Findiane gila fewndo Sékou Touré. O no tawa e warɓe mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo. O no tawa e assassinuɗo yimɓe men ɓen ɓaawo ɗo. O no tawa e raɗiɗo yimɓe men ɓaawo ɗo. Madi Finjane. Si ɗon ɗaɓɓude neɗɗo criminel, mo liiƴata gite mum, so on hawri e Madi Finjane yilte. Jooni noon ko hombo woni Madi Finjane en woni e ne'ude? Ko Mori Sanda Kuyate. Hiɓe ne'ude Mori Sanda Kuyate, ɓe ne'ude o wi'eteeɗo ɗo, o mo ɓe lammini ɗo ɗen ka, o mo ɓe lammini ɗo ɗen ka ɗuma. Adde nela ka commentaire, o mo ɓe lammini ka CNT. Mo ɓe lammini on ka CNT. Windane lan on ko boni on. Mi inne nden, ina mo yeeso an ɗo kono, inne nden piyorani lan. Dansa Kuruma. On jarama, Dansa Kuruma. Donc, kum paykun ɗo, o paykun ɗo, iɓe faalamo wattude e mum, kono weeɓantaɓe. Haray tigi tigi on, ko ɓe faala kon, moggo ɓe resisi kamɓe. Alfaajo, Njaare, ok, awa, toujours ko onon, ok, awa. Ko ɓe faala kon, moggo kamɓe on ɓe resisi. Ko wota enen en laamo, ko wota enen en hewtu ka jullere. Wayni ɓe ɓannitira ɗon Bawuri fii yo Bawuri wonu président de la République. Ka wonɗo ni ni Mamadi Doumbouya wona jogiiɗo cellal. Kono hiɓe suuɗi ɗum ɗon, Bawuri en no fof no maafi ɗum ɗon, ko haani kon normalement, ko haani kon Mamadi Doumbouya haana wonde président e nder Lagine fewndo o wattu ɗo, parce que o haaɗa, o jogaaki cellal. Ko haanno ko occupagol cellal makko ngal, goɗɗo goo ƴetta laamu ngun, o accita laamu ngun, organiser élection libre et transparence. Kamɓe wonɓe ɓen opposant ɓe fof pet maɓɓe, wonnooɓe e wonɓe, ɓe fof maɓɓe ɓe nodditee, ɓe jonnitee agrément ji maɓɓe, ɓe ittee sanction ji e hoore maɓɓe, ɓe waawa hootude ka nder leydi maa ɓe yaha, ɓe waawa présentaade, ɓe waɗe élection libre et transparence, fii no Lagine heɓira ɓuttu. Ko ɗum ɗo woni ko haanani en kon. Fodde ma en jaɓaali enen Gineyenɓe ɓen wonude ni, tawa hara si Gineyenjo memaama en memaama. Min miɗo weltanii Gineyenɓe ɓen e ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, ko foppu compi kon sadi, Mori Sanda Kuyate. En fof en yii dugulayaagal ko Mori Sanda Kuyate waɗi kon Almaañi ɗo. E miɗo hiwro ma ɗon an Aysatu Serif Ba, wonirɗo Almaañ. Miɗo weltana ma, miɗo jarna, miɗo annditan ma kadi ko wonɗa e tampude kon. Miɗo anndan ma ɗum. Meɗen anndi kadi ko homɓe woni contre ma, woɓɓe e maɓɓe. Meɗen anndi. Meɗen anndi kadi ko ɓe ɓittinno ma kon, surtout 2023, 2024. Ko ɓe ɓittinno ma kon, haa fayda heɓuɗa nawnaare e mum, tawi fayda jooni, doole ma ɗen uytike, a waawaali waɗirde golle ɗen no faaliraɗaa non. Kono anndu tun, mo no wondi e Allaahu on, haray hay huunde alaa ko perdi. Mi innama félicitation, brave dame. E mi wi'ata non brave dame laabi ɗiɗi, laabi tati, mi wowlaali innde sonnaajo an on, Fatoumata Binta mo Jallo Mbappa Jaami. E haray so yii miɗo ara miɗo wowla ɗo, ko parce que, haray himo permettimmi. No min kadi mi permettirta mo non yahugol waɗa golle goo sabande ma. E kanko kadi mi salantaako mo fii wowlugol fii politique, maa ɗum fii daragol fii no heɓiren goonga e nder leydi men ndi. Donc haray ko alhamdulillahi rabbil alamin, mi toro Allah on, yo Allah waɗu en yimɓe foolayɓe, ko ko foolaɗen fewndo ɗo, Allah ittana en ko ɓee ɗo fooli en kon fewndo ɗo, o addana en, enen kadi no fooliren ɓe ayɓe men ɗo, haɓɓitiiɓe kamɓe, ko kamɓe tun laamoto Lagine, enen en laamotaako Lagine. Wayri kamɓe ɓe jaɓaali wonde Guinéenke, ko ɓe Malienke. Hiɓe jogii hoore maɓɓe kamɓe ko ɓe Malienke, ko Malenke, wonaa Guinéenke. Yo Allah waɗu en, en fof Guinéenke. Hara wonaa en Malienke. Yo Allah waɗu en Guinéenke. Amin ya Rabbi. Haray en aroyay waɗde audioji ko yaadata e ɗe ko waɗɗen ɗo kadi. Onon seeniiɓe ɗo ɓen fop, yo Allah waɗu barke e mo. Kala wonɓe landarde ɗo direct, e onon arɓe ɓen direct, wonɓe partage'ude, ma partageayɓe, ma partageoyayɓe, on fop mon, yo Allah waɗu barke mon, yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe mon. Onon jogiiɓe moodiɓɓe e ɓeynguuli ɓen, e ɓiɓɓe, kala ɓe alaa ɓeyngu, yo Allah okku ɓe ɓeynguuji waɗaaɗi fiira e barke. Kala ɓe alaa moodi, yo Allah okku ɓe moodiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Kala ɓe alaa ɓiɓɓe, yo Allah okku ɓe ɓiɓɓe waɗaaɓe fiira e barke. Ɓiɓɓe men ko jiiduɗen kon e ko jiidoytoɗen, yo Allah waɗu fiira e barke e mum. En torike Allah on, en fattike mo, yo Allah on moƴƴinan en. Haray monsieur Ceerno Mamadou Saliou Baahi, Lignola, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Gracias a Dios. On hiwraama toon, Ceerno en. Salmini on fota fota. Ko jooni mi yii on ɗo, haray mi hiwrike on ton e Lignola. Haray musiɓɓe, ko en ɓeydu jokkude enɗan, ko en ɓeydu wakkilaade. So yii miɗo inna en, yen ɓeydu miijitaade moƴƴa, ɓeeɗo ɓe gayni puusude en haa jooni hakkunde me'en, jooni ko hakkunde men enen wonde waɗde kombaaji, wonaa hakkunde men e maɓɓe kamɓe haɓɓitiiɓe ɓen wondema enen en laamotaako Lagine. O yii ɓe puusii piñonje ɗen, ɓe puusii piñonje ɗen haa ɓe heedindiri en enen. Jooni ko enen e enen haɓata, kamɓe ɓe fowto. Fii honɗum wayri ɓe faalaa waɗde massacre? Ko ko yi'oton, Mori Sanda. Mori Sanda Wuyaate. Wonaa Kuyaate dey, Mori Sanda Kuyaate e Mori Sanda Wuyaate, ministre des Affaires étrangères, Mamadi Doumbouya on, parce que wonaa o ministre des Affaires étrangères Lagine, ko ministre des Affaires étrangères Mamadi Doumbouya, Mori Sanda Wuyaate, Mori Sanda Wuyaate, en aroyay waɗugol vidéo fii Mori Sanda Wuyaate. Si Allahu Laamiiɗo jaɓi. Haray, e yo Allah okku en juma moƴƴo, en fof men yo Allah newnan en juulen juma on e hoore jam, khayran wa afiyatan, o kay baraaji ko woni e mum, e baraaji ko wonɗen e hoorde kon, ko wonɗen e sakkaade, o waɗa barke men, o ɓanta fii men haa abadal labadi. Haray on jarnaama, on weltanaama, on weltoraama doole doole. En torike Allah on ballal. Yo Allah on moƴƴinan en. Mi essayay e ɗe balɗe aray ɗo ndaarugol si tawi woni e waaway yewtude no mi yewtiri on non. Sago an on, faale an on, ko yo en waaw waɗude oo ɗo page, oo pahina ɗo, tawata hara e gooto bee noddete yewta ko faalaa kon, wayri min mo ari yennii ɗo, haaju an alaa e kon tigi yenta kon. Min mi yi'ataa yennayɓe ɓen. Min ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen mi yi'ata. Ko ɓen kadi mi wolta fii mum. Monsieur Abdoulaye Ba. Onon ɓe yette Ba ɓe hiɗon ɗuuɗi dey jooni. Mi anndaa ko honno men gedata haa men heefa on seeɗa. Kono ella alaa wayri ko onon woni dewol angol. Alaa ko mi waawi. On fof mon on salminaama, o weltanaama, on weltoraama. Haray ko musiɗɗo mon, neene gooto mon, Jallo Mamadou Mouctar, Jallo Mbappa Jaami. Ceerno Mamadou Julde Balde, on hiwraama ton. Haray ko ɗo wonɗen e daraade. En torike mo kanko Geno Wawɗo on, yo moƴƴinan en. Haray Ceerno Mamadou Saliou, o waɗanay en du'aa'u. Woni non men nani, woni men nanaali, haray anniyee ɗon o waɗanii en du'aa'u fii no Allah on ɓantira fii men. Haray hiɗon anndi, hiɗon hooloraa e fii piiji buy. Yo Allah moƴƴinan en. Mi salmini on, mi jarni on. E Ceerno Abdoulaye Bari, onon kadi on hiwrama toon doole doole. Voilà. Haray ko ni. Yo Allah moƴƴinan ko en wattu hakkil moƴƴa. Ɓee ɗo ɓe faalama waddude en. Mamadi Doumbouya fewno ɗo o mérita waawgol laamagol leydi si tawino hara Lagine no joginoo nu militaire. Kono en anndi Lagine ko force vive woni ko jogii, ɓe jogaaki jooni ko wiyetee comme bata de vrai bata de militaire. Yo Allah ɓeydan en jama, ɓeydan en hayran. Yo Allah on ittu ka o mari ton, o waɗla en haa Cellou Dalein Diallo wona président de la République de Guinée. Amin ya Rabbi. Si mi hewti ɗo ko ɗo mi woni daraade. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam e kisiyee jaalo e men. Amin ya Rabbi. On jaaraama. Ɗe yaafine mo.